maro ko tidinsi ko jaja ma ko mburi jol belan diyo okay on hebi de mbudi wadu mituma wanja ko la do ya impede pour minya okay yaro da andi menen gondo maro kunane jaydo life woni men jaja makondo gambi no iri hajji be balde ko la don sotti ga bunno wodi don sila wa sottude ila TikTok awa la lutte de communication awa min community defense jaja ma ko ma men hetta mo salla jebbe ko sila ma no TikTok kala kon fikide ka kon jonno mede ukkodiri der ka hanki yimbe wardi fi jaja ma ko inna ko mo jogita gideron be jogondir ni ko satti ken wete usta jonno buyna ton badi complice be noddu jama be arara ka TikTok ga be justifie o wete de ruzo e duma fop no kondira ga jona mi fala renseigne go ko dum mi fala renseigne go non anda ko hondun joni wobbe de gambi joni men do numéro ji woko sitto mabbe men nani inde hande wobbe junku maayi wobbe mo wuri est ce que dum da renseigner jaja ma ma wayra mo nande joni hebini selen ciseau ko wayra la chande vocal hebini ciseau fi wayra la chande vocal ko okay parce que dum déjà ko jogi be mo ben jonata mo téléphone mabbe on chande la vocal la fami ka vocal mo wati ma addante on da wala ndi addante no okay gayniti wanon wondo inde don hondu dan jentima wano wondi inde wondo inde don ko sito ma ko bonga ma ko wondo ko jajirawa wondo gam a fami jajirawa min wondo gambi parce que hari mi onno mi mafiki trop fois e be wallam sino mi hettira nene gotango parce que elle était tout pour nous ici a fami ka ouais jonni la ngon numéro bojo wondo to woni ondo nebi ton toujours haray ondon o jetti numéro ondon o jonni la minoti ondon non toujours hari ko fi non ko fi wallu ko la naynu golde haray ko goddum go ondon ko non woni ko mi sikko jo amen ko fami naynu ko haray mo tawa e problème on de dum non okay tawa kay problème on inu ko fi wallu ko la no woni parce que mi la mapi menen tigi on jo mo yeto non nene makko mayino mo mari ni bito on bito ko mi wonde makko min tigi taw sabu mariage an on boni sabu o problème do a fami fi o problème makko do a fami dum don fawno boni bito makko mo mari do on kay babe mu mayino a fami ka dum wondu ma fawnangi mo do hawnangi lawolo yehi parce que min so lande no la wona ngatano lawolo ya a fami ka mais on zen jo wondo inde ko sito makko ça c'est vrai ko sito makko ko jajirawa men jonni la numéro makko a fami mi noddi mo fitumba yara kanko ko telen to woni ara be renseigne ara ko wano no a fami ba yara kanko ko tongo woni ko fi dum do naynu gol dey ara ko fi mo inu de ko sito makko ara ko fi kombil ko dum no ko gonga o walla no me woni fi tuno me andira on to woni a fami en même temps walla men négocier fi no me tiramo a fami parce que mi woni ni simini la mari mo en fi ko be landi donc on ara mo woli fenande a fami mais quand même hebini 6 jours bi da jani la vocal fi makko quoi ajani la vocal choisi dan ke be ni do le di simbu ni ali ara yo kambe be mari to mo be to ya mo be ko be to be ko yimbe nyama be yimbe sa je ne sais pas onon be woli rani la ngoma quoi a fami ara no inu go loda ara mo tawa e dum on do no tawa ko wallu go lawon ko gonga makko ko jajirawa men jonni la numéro mbay kanko ko tongo woni wondo WhatsApp waitar kab odo alati madi dabola landi mo adana numéro o be ko be na baranta mo don vocal on numéro don no parle mi be live wala wadi mi tenket jonno banga la TikTok ga yimbe be no jenti de nanga jenti to sida fala ino ko mama halante ko menen min ko mi be live wadi on do dama walde wala wadi live fi ko so tay yimbe no wenga andi menen kadi ko musa tado me mata men anda ko bo jogi jonku en fait afami ko feedu be woni menen ka ko het joni abbi mi hanna ma goddo video jaaje ma minute abona joni habbono wonno minute side yodde tajita fo fango joni abbonan ko no endo da video jaaje ma ko batti mana bande video jaaje ma para po jaaje ma no kinna nangube mo benga didum non ko nangube mo benga danilan on na bando ma nangube mo benga joni nangube mo benga danilan dum non da jogi numéro mabbe do yewtude mina jogi numéro mabbe do ido yewtude ange mabbe si mi nodi
beni yetta wonde ara ko si ari après be nodita lambe acana lango wano ni wonde vocal wonde non be nodela sai bayara mi okipaki wonde ni comme ça bayara langolu de ko garage joni da waɓe attitude ɗo inna jogiti ɗo buɗɗin on haray ko kanko ni me maɓɓe me yewta da waɓe attitude appel ɓe yewta pular ɓe yewta e français français ko wolta mais français ma bon là-bas kono noon ɗi piiji noon complice est ce que ay fulɓe tawa kay ɗi piiji quand même ɗum ɗo mbawi na wol fenande mi renseigne ko nene ko tan quand même nanga fami wino ɗum ɗo waɗi hay ɗum ɗo no wonani taw baɓe makko saabu ɗi vidéo ji ko circule ko baɓe makko tigi ni ɓe waali ɓe nawni ɓen ko fuuta woni fami baɓe ngame ɓe waali gila ɓe yi o vidéo makko ko ɗum andi ɓe waali ɓe nawni ɓe sella komo pita ka no on probléme no o rewo tigi andi komo pita sondo kala aray onon ko ɓe on pita ko pita woni ko amen joni awawi wonde fi pita ko honde tuma nangi ngol laawol ɗum anni yimɓe ɓe jentata dendanangare aduna on jentatoma hiɗa wawi sifade no ɗum woniri seeɗa ko honde tuma nangi ngol laawol ko honde pita woni kamon e yimɓe village um monko ɓe pita kam no hewi gareso ga ɓe hawrodira e mum sino woodi ko ɓe wallira ɓe wawino kasa kamɓe kadi wadde biro maɓɓe on en fait mbini way ko pita woni ko amen ko non woniri pita leymiro ko leymiro woni ko amen a fami teɗiramen ko leymiro a fami ga ko wano noon a fami ko wano noon par ce que ɗum ɗo o nangu lawol min on hay o wayna kilan en vrai dit koko ɗum ɗo koko yani ɓe noddilan kadi ɓe wolanilan fiki ɗum ɗo a fami sombunoɗo mo kanko jiwo on feƴƴinino mo heɓanami ko feƴƴini min no lawi ko malaji forcé o doggu na min no lawi o dogguno o dogade ok joɗa haalita histoire no ɗa explique o dogade sayno haray goɗɗo ni on to mo dogi o dogade ko jajan nene goɗɗo an kadi minen nena men feƴƴinino ni ɗum a faami o probléme ɗo ko yanni ɗum ɗo fof fuɗɗa haray no wolirede n'importe comment no wolira o mais min souci an on fof kono mettira nene go poɗɗan o kanko darani noon ɗo famille am yera men wonɓe ɗo ɓe ko il est laissé seul ari ko ɗo yeyata fof no andi mo cimenterie kale fur ɗo yeyayno kadi andi ka mais seulement que ko dekoni kon koko yehi o waynaki famille makko hay goto quoi koko ɗum ɗo yani ɗon koko ɗum ɗo yani simene men andi fi ɗum si ɗum ɗo quoi a fami ka aray ko wano noon ok aray ko wano noon voilà jomaɓe bajjo andi kanko wonno yeyde ɗo febbri o kanko eleke tout pour nous ici voilà ndiyanno arde ga bila weeti ndiyanno arde kona ko ɗum wondanande ɗo ɓuuri no si tu veux tu vas appeler demander quelqu'un d'autre encore ndiyanno arde ga bila weeti ko ɗum ɗon imi milan jenti ko on dawolde ko na ko tuni won ɗon message an laaɓuɗo komi mari komi wowla fami kala marɗo capacité wallugol am fino jajirawo mi hettiramo o walilan wallude fino mettiramo par ce que fiyonu si ɗum ɗo fo hewti sayi ɗum ɗo fo hewti ko ɓayi min tawde moyen an on permetta na ɗum na ha ndiɗo e tato andano na ha fima ko wowle réseaux sociaux no sale le faire ko ɓayi mara feere woni andi ɗum ɗo fo hewtiri ni sayi mi noddi aray yo koyo mi walle quoi ko noon woni sayi hay o mo wonɗo inde ɗon no onno ko on sitojo amen no a faami sayi hay on mi noddimo ko fiyo walla no
na enugol de ko fi créangol mo problème bayaray pewtirini no jamais oyo walla metanen gotango ko dum don kala wawdo la wallirde dum don wallira dum don enen ko min ko laggine mi jodi mi hande mi essayali hay rombugol din lawi don quoi andi ande kwantu mari minira gorko min mo mari minirabe dido gorko ko min ma ko ikondiri non kadi oya minira mo kwantu ombo minirawa men gorko lutu don min ando minirawa ko sarle on do woni ok yalla mo impiji dum joni dum do katirama publié ka Facebook publié ka TikTok computer kadi ko computer ni dangi do e mo are numéro ko duwar siminde binon dandi computer ka ay milan nana inde computer way milan jenti tobe kadi ok do ko page mabbe to so konni are message man do fetti ko fetti ndaro ya andu to agento to fetti TikTok fetti Facebook aya ndaro ya ka gine kom on ko on mam on aminata ko konto don konto gondo Facebook on kan sifa mo era konto am bim monno menen computer ara ko message man do fetti message man sa kay ni kadi nala na gayni jamano saldi gi la no judi ala sa rawno kono woni min